assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiɓe, amen calminon e inde Allah joom jammo jiɗɗo yimɓe foof nana kadi jaɓa lawol peewal ngol lelnigol beele ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. amin belti no feewi e komin mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. e jangde men ɓennude en jiino no Yeesu almasihu rufirno ƴiƴam mum e dow feŋirde he caggal nde o feŋa ngam yobde bakkatuji aduna e udditande bakkudinoɓe damal jaam ha abada. fof timmiri kono annabaɓe ɓe kabirirno ɗum ni. almasihu o toñama, karwisama, te feŋama e dow feŋirde. Yeesu dandowo ceniɗo o maayani en. hade makko maayde o wi fof timmi. teddungal wodini Allah sabu almasihu o timmini feere Allah dandore nde. ko maayde almasihu o e dow feŋirde woni kabaru ɓurɗo hewde mana e bindi ceniɗi he, ngati ko sababunde nden maayde Allah wawirta yaafade en bakkatuji men tawa heddi ko e peewal mum. kono so tawi ko maayde almasihu o woni kabaru ɓurɗo hewde mana, koko jangaten hande ko woni kabaru ɓurɗo welde, sabu ma en ji no Allah wurtiniri Yeesu e hakkunde mayɓe. hono no jangirnoɗen ɗum ni, caggal nde Yeesu taƴi e dow feŋirde he, goto e soldateɓe ɓe ƴetti mbangu yuwi Yeesu e wuttulo, ɗon tan ƴiƴam e ndiyam jalti. ko ɗum woni finde Yeesu maayi. en jiino kadi no gala goto ƴettirno Yeesu natni ɗum e yanade hesere nde fewnanno hoore mum e hayre. hono noon ɓe ndegni hayre mawde ɓe guddiri ɗum yanade nde. caggal ɗum bindi ɗi mbi jange mum, manam ñalawma dewɗo e kebbungal o, ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe kañumen e pharisien ɓe njaadi to Pilat mbi ɗum, lamɗo, min ciftiri penowo o wino nde wuuri nde ma wurtu balɗe 3 caggal mayde mum. nden noon tinno yamir yo yanade nde toppite ha ñande ñalawma tataɓijo o, woto almuɓe makko garde gujjo ɓandu ndu mbiya yimɓeɓe o wurti e hakkunde mayɓe. nden fenande sakkitinde ɓurata adande nde bonde. Pilat wiɓe, soldateɓe renoɓe nani. jeehe toppitoye ɗe yanade nde no doole mon potno. e on saha ɓe jeehi toppitoyade yanade nde. ɓe takki e mayre hayre nde, ɓe mbaɗi e mayre jelode, ɓe darni ɗon soldateɓe yo nden. nden yeehi ha ñalawma foftere o ɓenni, sanga wendogo, ñande hoore yontere, Mariyam Magdala e Mariyam goɗɗo o jeehi ƴewtoyade yanade nde. tan leydi yerɓi no feewi. malayika jomiraɗo telli dow asman, regni hayre nde, fawi ɗum bange, jooɗi hen. o wano kono majje ni, kadi comci makko ina danwuno tal no ɓiraɗam ni. gardeji ɗi goni e signude kulol paɗɗi mbayno mayɓe ni. hono noon nde rewɓe ɓe jetti ɗo yanade ɗo, ɓe tawi hayre nde ina regna, ina itta e damal yanade he. kono nde ɓe naati, ɓe tawani ɗon ɓandu jomiraɗo Yeesu ndu. ɗo ɓe goni e jakri ɗo, worɓe ɗiɗo dari e jeese mabɓe ina ɓorni comci nilkoji. kulol nangiɓe ɓe turi, kono worɓe ɓe mbiɓe, holi ko waɗi oɗon jiilo guurɗo e hakkunde mayɓe? o ala ɗo o wurti. ciftore ko haalatno on Galile ko ni o wino. ale sago ɓi neɗɗo o wedde e juuɗe bakkudinoɓe, feŋe, wurtu ñande ñalawma tataɓijo o. tan ɓe ciftori haala Yeesu. ɓe gummi to yanade to, ɓe dutti, ɓe kabroyi ɗum almuɓe 12 ɓe e woɗɓe ɓe fof. ko Mariyam Magdala e San e Mariyam yummum Yakubu gonno. rewɓe woɗɓe wondunoɓe mabɓe ɓe kabri ɗum nelaɓe ɓe kañumenne. ɓen nangiri haala mabɓe bolle puyɗe, cali jaɓande ɓe. kono Pierre ummi dogani yanade nde. nde o yurni, o yi leppi leñɗi ina jowi e leydi kañumen tan. caggal ɗum o hooti galle mabɓe, omo wondi e kaawi sababude ko kewno ko. ɗon e on ñalawma goto, ɗiɗo e almuɓe ɓe ƴetti lawol wuro wiyetengo Emmaus. hakkunde ngon wuro e Yerusalem ko hedde kilométruji 10. ɓe goni e yewtidde e ko kewno ko fof. ɗo ɓe jewtata ɓe dokkodiri miijoji ɗo, Yeesu e hoore mum heptiɓe waddi e mabɓe lawol. kono ko ɓe haɗanoɓe heptindemo. o wiɓe, holi ko jewtoton ɗo e lawol mon he? tan ɓe darti, ɓe joomi. goto e mabɓe biteɗo Kleopas jaabimo wi,
ko an tan woni tumuranke gonɗo Yerusalem mo tinani ko kewi toon ɗeɗo balɗe ko. O wiɓe, ko holi ɗum? Ɓe mbimo, ko Yeesu Nazaretnajo waɗa ko annabi gollortonoɗo kaldatonoɗo bawɗe e yeeso Allah e yimɓe fof. A tinani no ardiɓe men yettinoɓe sadak e mawɓe men mbaɗirimbo e juuɗe laamu mbele ombo fawe kuugal mayde e no peŋirimbo. Min ɗaminino ko kanko jogori sottude Israil. Fawti hen kadi ko hande woni nyalawma tataɓijo ko ɗen geɗe kewi. Kono noon won rewɓe jeeyaɓe amen kaawi min. Ɓe doƴi to yanande to hande, ɓe tawani toon ɓandu makko. Ɓe garti ɓe mbi maleykaji peñanɗiɓe ɓe mbiɓe omo wuuri. Caggal ɗum woni e wondiɓe amen yaaɓe to yanande to, tawri no rewɓe ɓe mbirini, kono kanko ɓe jiyanimo. E on saha Yeesu wiɓe, fuuyɓe, koni ko onon leeli famde haala annabaɓe ka. Mate wona ko noon almasihu o fonno yardude mette fiile lefol darja. Fuɗɗorade e Musa e annabaɓe fof, o famniɓe e nder bindi he fof ko fayti e makko. Nden ɓe paandimo wuro ngo, o wayno jiɗɗo ɓennude ni, kono ɓe jaggimo, ɓe mbimo yo ar o waala ha weeta hiiri nyalawma gasi. O rewi e mabɓe, o jippiɓe. Nden ɓe jooɗima aɓe ñaama, o ƴetti mburu, o yetti Allah, o taƴimo, o tottiɓe, tan gite mabɓe peeri. Ɓe keptinimo, kono o wi mes, ɓe natti yiidembo. Gooto e mabɓe fof woni e wiide goɗɗo o, mbele ɓernde ma ɓuuɓani nde o haaldata e men e laawol he ombo famna en bindi ɗi nde. Ɗon e ɗon ɓe gummi, ɓe dutti Yerusalem, ɓe tawi toon 12 ɓe e wondiɓe mumen. Ɓen mbiɓe, ko gonga jomiraɗo o wurti, o feeñani Simon. Ɗiɗo ɓene jaytanimo ko kewno e laawol mumen e no keptonirimo nde o taƴi mburu nde. Ɓe gaynani haalde ni ha Yeesu e hoore mum dari e hakkude mabɓe wiɓe, yo jam wone mon. Kulol mawgol nangiɓe, sabu ɓe cikkanno ko ruuhu. Kono o wiɓe, ko jiɓiri on ni, ko waɗi on jogade ɗi miijoji e ɓerɗe mon? Ƴeewe juuɗam e koyɗam, ko min tigi. Meme kam ƴeewon, ruuhu ala tew ala ƴiino am ni. Ɗo haalata ɗum ɗo, o holliɓe juuɗe makko e koyɗe makko. Nde wonno ɓe jaɓani taw sababunde weltare, te aɓe gondi e kawisaji, o wiɓe, mbele oɗon jogii ɗo ko ina ñaame. Ɓe gaddanimo taƴitinde lingu juɗangu. O heɓi, o ñaami e jeese mabɓe. Caggal ɗum o wiɓe, ko ɗum ɗo woni ko kalantunomi on nde gondunomi e mon nde. Alay sago ko sariya Musa o, ko annabaɓe ɓe e ko Jaburu haali e am ko fof timma. E on saha o udditi hakkillaji mabɓe mbele aɓe paama bindi ɗi. O wiɓe, ina winda, almasihu o ma lepte ha maaya, wurta e hakkunde mayɓe ñande nyalawma tataɓijo o, te e inde makko ma yeyne e dowlaji he fof yo yimɓe mbacca koye mumen, bakkatuji mumen jaafe, fuɗɗorade e Yerusalem. Ko onon goni seedeji ɗen geɗe. Kono gooto e 12 ɓe, hono Tomas biyeteɗo punaɗo o, wondano e mabɓe nde Yeesu ari nde. Almuɓe woɗɓe ɓe mbimo, min jii jomiraɗo o. Kono Tomas jaabiɓe wi, so tawi mi yiyani batte pontoje ɗe e juuɗe makko, so tawi mi fawani feɗendu am ɗo pontoje ɗe gonno ɗo, kadi mi fawani junggam e wuttul makko, mi gonɗinta mukk. Yontere caggal mum, almuɓe ɓe ndenti kadi e nder on nokku, tawi Tomas ina wondi e mumen. Dame ɗe ko cukinoɗe, kono Yeesu ari dari e hakkunde mabɓe wi, yo jam wone mon. Caggal ɗum o wi Tomas, addu ɗo feɗendu ma, ƴeew juuɗe am, addu jungu ma, faw ɗum e wuttulam, nattu yedditade gonɗina. Tomas jaabimo wi, joomi am, Allaham. Yeesu wimbo, koko jiiɗami ko addanma gonɗinde, mala ko ɓe jiyani gonɗini ɓe. Yeesu waɗi kadi e yeeso almuɓe ɓe kawisaji goɗɗi kewɗi ɗi bindaka e ndeɗo deftere. Kono ɗum ɗo windira ko mbele oɗon gonɗini ko Yeesu woni almasihu ɓi Allah o, e mbele hoolare mon ina addana on hebde gurdam keɓironɗam e inde makko. Darol janguɗen hande ngol ina weli no feewi. Yeesu wurti, o fooli mayde. Yanande wawa jaggudemo. E nyalawma tataɓijo o, Yeesu yalti e kasanka mum.
ko kasanka ka tan heddino ɗo waɗano ɗo. Jomiraɗo Yeesu wurti ummodiimo e ɓandu wondunde darja yerondirndu e ɓandu kala gonɗinɗo mo jogori heɓde ndu. Ko ɗum waɗi bindi ɗi mbi almasihu o wurti e hakkunde mayɓe laati afu wurtuɓe. Ngati no neɗɗo goto addiri mayde ni ko noon kadi neɗɗo goto addiri gurtugol mayɓe. Sabu no yimɓe fof mayirta sababude kaɓɓodiral mumen e Adama ni ko noon kadi yimɓe fof gurtirta sababude kaɓɓodiral mumen e almasihu o. Gurtugol Yeesu holliri e wonde ko haalno ko gonga. Mbele oɗon ciftor ko Yeesu haalno ko. O wi ko min woni gurtugol woni gurdam. Kala gonɗinɗomi wurat hayso maayi. Yeesu fodino ma rokku gurdam ha abada kala gonɗinɗo ɗum. Kono so foolano mayde holino wawirta dandirde woɗɓe ɓe e doole mayde wondude bakkat e jeygol. So en dokki yeru ina way tan no cukalel pijowel e fongo maayo ni. Taw ngel tinani ha wen peƴƴere mawde ara nawori ngel nder. Ngel haɓori doole maggel fof kono ngel ronki. Oɗon gandi ngel cukalel so dañani balluɗo ɗum tan mayat. Ɗon tan neɗɗo goto yalta e wen peƴƴere he wulla wiya woto hul mami dande. Hono noon on neɗɗo yino haade cukalel ngel woni ɗo kono noon wen peƴƴere nde ɓurto ɗum doole kanko e cukalel ngel fof ɓe njoolo. On neɗɗo joginomo yidde wallude cukalel ngel kono o alano bawde timminde yidde makko nde ko wen peƴƴere nde ɓurimo doole. Hono noon eɗen nana yimɓe ene mbiya koye mumen ko dandoɓe. Ɓe mbiya yimɓeɓe koloɗe kam tan ndewon kam ma on dañ jam. Kono wiyoɓe noon ɓe mbawa timminde fodore mumen. Ɓe mbawa dandude hay koye maɓɓe ni sabu ɓe ngala bawɗe foolde doole bakkate e mayde. Koɓe yimɓe tan. Bawɗe mayde keƴani e maɓɓe sabu so ɓe maayi tan ɓe gubbete ɓe mooƴe nder yanade to pittali maɓɓe pada ñawore Allah. Kono Yeesu almasihu wayano noon. Kanko o maayiri kono sadak momtowo bakkatuji men ni. O ubba kadi o wurti ñande ñalawma tataɓijo o. Hay annabi goto meeɗa maayde ubba wurti ha abada. Kono ko Yeesu almasihu tan waɗi ɗum. Ko kanko fooli maayde fooli yanande. O fooli bakkat wondude seytane. Ko ɓuri welde kadi e ɗen geɗe ko ɗum ɗo. Kala gonɗinɗo on kabaru paytuɗo e maayde Yeesu almasihu e gurtugol mum ma jeeye e laamu mum ha abada. Ko ɗum jomiraɗo Yeesu haalno caggal nde wurti o wi woto hul ko min woni gadiɗo woni cakkitiɗo woni gurɗo o. Mi maayino kono mboɗon mi wuuri ha abada. Ko min jogi coktirɗe maayde e laakara. Allah wurtiniri Yeesu ko mbele aɗa anda e gonga ko Yeesu woni dandowo e ñaawowo aduna mbo Allah suɓi o. Ko ɗum bindi ɗi kaali nde ɗi mbi hay goto goɗɗo wawa dandude ngati en tellinanaka hay inde wonde wotere nde poɗɗen dandirede. Ngati Allah sarɗi ñalngu ngo jogori ñaawde aduna o e dow peewal. O ñaawiri ɗum gorko mbo suɓi o. O holli yimɓe fof ɗum ko gonga nde o wurtini on e hakkunde mayɓe nde. So a kirlitima hunuko ma ko Yeesu woni jomiraɗo te a gonɗini e ɓernde ma Allah wurtinimo e hakkunde mayɓe a dandete. Bandiraɓe on jarama sabu keɗgol mon. E yewtere men arore he so Allah jaɓi ma en bittu e linjila he ha jiyen no jomiraɗo Yeesu safirano caggal nde feeñani almum hakke balɗe 40 ngam hollirde ɗumen wurti. Yo moƴƴere Allah won e mon. Yo Allah laɓinan on wonande e ko janguɗen hande ko fof. Kadi miccuɗon no moƴƴi e ko bindi ceniɗi ɗi kaali nde mbi Yeesu warama sababude toñangeji men wurtina beele eɗen nangire fewɓe.